الكريم الوهاب رافع الحجاب عن بصر الألباب أحمده أن فضل العلماء على العالمين وجعله ورثة الأنبياء والمرسلين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تبوي قائلها من الجنة على الغرف وتنزم في سلك خدمة هذا الدين خلفا عن سلف وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم ورسول المصطفى ورسول المقتفى وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أمات الدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بندراوي مصيبة تدوبة يبيان كوبة داكا تيفي بفنانج هيرنانج روي ورغو مكالمون تواي وندني جوك لبندر من شالميني دوم من جوري مدوم كونكادي من بيد من بسم الله مودن يوتر من يوتر مودن يوتر نهدي أغندال دوغار كالا الجمع سانغا وقتو جي سبوي ديدي فاين وقتو جي سبوي تاتي tawkadi en heedi e lomtanaade on do do yesodo musidi mon almodu modon cheikh oumar nias en calmini en juurima dendangal besugo annabi sallallahu taala alaihi wasallam tobe tawte ne jokli windere kambe kale en bibe jam alla e kisal yo woni mabbe woni dendago tariba ko non calmintiden juureden khalife men chairman char alji ahmad tijaniba eden bi yo alla tabaraka taala sallim bo sembina wo junna ngurna saw barka annabi sallallahu alaihi wasallam ko don calmintiden juureden cherno ibrou omar cherno e dendangal besngu cherno kambe kala debbo e no gorko en calminibe kambe fof en juuri mamabe ko no dum jeeta sababu nawen ha tonte cilon calminen juureden besngu cher hamid baba talla rahmatullahi alayhi en calminibe kambe fof en juuri mamabe kono non hando kadi khalifa ne tawe do e turungo cher hamid siraji talla en calminimo kanko e minira e makko kambe fof e maadi kubal e mbibe den kalle mabbe kono non ha tonto mbur calminen juureden besngu seydi ahmad baro rahmatullahi alayhi ko dum nawata ha to do madina alhaji ali calminen juureden besngu seydi alhaji ali kambe fof taw mbay wonde ne jokli winder kono ha tenti tawatebe do e turungo madina gunas en calmini fofof en juurima fofof ardibe gallo nokko halfinaabe gilato PDG men president directeur general Alhaji Abu Ndiaye ko noni kadi te pema bangi TV Alhaji Bayel Mbaye hatu FM to bangi mo ganda ko Alhaji Amadou Basirou ban mon kala ko halfinaado e gallo en calmini dum en juurima dum en du woni dum kono kadi en nyaagi mo dum en du'aw enen kala yo Allah wadene den ka mudum e suturum saw barka annabi sallallahu alaihi wasallam odo saha wonen to bangi resito ko Ahmadou Tidiani li ko kanko gondene yaadude bangue yewterende kono non e kono kadi wattude hakkille rewidade gardinaado nokko hono Alhaji Bayel Mbaye en calmino en juuram to bay wonde kala sikala bandira musibe teddubi adi fof non en jafno bandira be sabu yewterende do nde wayri arde taw dum fof jeyno sababu mudum non ko wasde en tawede do e to wurongo tawde gonno ha jonde ay koyngal seeda gila tonto e wa ziar meden cilon ha tonto jofan ha to winding ha fen ma no aksot bandira musibe teddube e sikala hando onon alla artiri en do e to wuro meden teddugo o madina gunas ciagal non kam lunde alli yankore ne yawti aljuma hande woni aljuma gadano dewdo e den do lunde ciagal bennude mayre dum ne en jettiri dum alla no feewi no feewi eden gondi do non e musibe meden mawni meden cheern ahmadou baroja gonda kayum jogore en 12 de hande to bangi yawtare meden de insha Allahu taala e dum no wadde hade men natande golle ko ruttude kongole makko wiide mo o salmodere bandirabe dum non cheerno assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa alaykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin injiti adan fi injiti gedete ndangal musilim taabe be fuf adika kanno injiti be en juri mamabe en calmini ndangal bandirabe e tiyankobe amana tele o radio go fof en calmini ko kala ko dum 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 le to da bar kitin dum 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 wa alaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Alla jarama jarama cheru Ahmadou Baro golle ma jodi peewi kono kadi jarama hettiyankobe kam e yibiyankobe ayaw men habirde daka tv kalto bay tawede e jokli winderdi kamba kala en jettibe en jarnibe kono kadi en nani calminali musidi meden cheru Ahmadou Baro ja sikala insha Allah taala no biden ni wonde yawtere men handi insha Allah ina gasa
taw burata abbitade ko ko yubiti e ndedo lunde de ganduda de binduden do e wa taw ko nyande altino wonno nyalawmo chakugol e der dedo balde sappo walla jeenay e dakanode e ndedo lunde aliyan kore hitan ujinaaje didi e no gas e nay de tawne de gandi dum tugguno ko nyande e wa no gas e jididi lewru avril fayandema nyande jeegom lewru ha jonda hore ma me e jettirdum Allah no feewi feewi jomira tabaaraku ta'ala newnande en tawterede e wa ndedo hitande newnande en kadi tawterede ndedo lunde alliyankore wawde arde e mayre wawde kadi gollude en fodde ko hebi hen gollude ko en ñaagima Allah tabaaraku ta'ala denda ko golla hen hewde famdude yo Allah jabane no saw barka annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ko don non calminta en juude muslimen den siraji sar eden gandi eden ponno jodo dadde makko kon non ko sababu ne gantuji dum jeyi sababu mudum en kebani hebdu jewde jewde dirde makko do dum non kadi ko salmindemo e juurade mo yettude mo jaarudem ko non kadi muslimen Abdullahi Mangan gorko Madina Gunas tawtere do yete hande kadi wurongo e wa kono ma Allah wadi ton to Dakar Grand Yoff mo ganda taw kadi e wa ko dillooto bangé ñootul sikkala en calminimo en juurimam woni MZN mo Madina Gunas en calmini en juurimam do de Nasrullahi do soxnaajo e mawndirabe jinnaabe fof en biibe den kala woni dendawo taribe tawno kala sahanu biiten ni wonda ha jonda hore mam e wa cinkangal songal yodi to bangé ñootul e wa Allah rewni sababu ko e juude makko kanko Abdullahi Mangani en bi man den kala woni dendawo tarim Cheikh Ahmed Baro Dia ko yettere Allah biiden ni Allah wadi en ndedo lunde alliyankore arino e dow meden nde tawi en do e ngurna men e wondi do ngurnam ciarru meden Allah wadi nyande e wa aset walla mbien hore bir en hawri e nogas e jididi lewru maynundu ko den wonno udditgol e wa ndedo lunde alliyankore dedo balde sap di ganduda ko dawal Allah tan woni ko wadete no ton e jokkere endam fo koy ko dawal Allah e ko yettere Allah ha nyande mbiyanam altinim ene hawri e jeegom lewru ndudo no gonde woni lewru me ni lewru joybiru itan ujinaaji di no gas ne no gonden de wonno ha jonda nyalawma chakugol on don len don lunde alliyankore e wa e sanga waktu jeete biji subaka pawdo heddo hojima e chapande tati joy fayande ma chapande nay ko den on saha woni kongol cierno duwondire e bandirabe woni o sawtini assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh enene kadi dentangal fof ruttimo dun don salminandu ene tindina wonde kala ko gon garnoda daka ene wayno hande o duwondirama dacciama daccitama kadi hoti nawtori e woni kadi jaccuyido jogori yettiyade to Cheikh Ahmed Baraja e so tawi en bi ya ngartan bandirabe gongo alaama be kumtaadum sabu dum no yawtirano to banga radio to ni ko no woni yawtirano banga ayawngo gile jewte badade hen direct ha e jewte ganda horema jubbinade pewnita ha fewi adda fawta hen bandirabe wonande be Allah rokki fartan wawde yawde to banga ayawbe ene ndara dum na hanirteni wade dum don wiide wonde ada artane ben don walla ada wi ada ruttade simtenabe to bangi ha jonda no dum yaruno ma won do dum webar kono ma won do dum sattar saw ma won do dum webar en bay goddo taw ganda yebgol makko wonno tan ko wirtade yeba seeda taw rewindaake hala wichar on don ene gasa weban ma artandemo e ko benni ko goddo ne kadi mo ganda kayum ni hebaane yebde dum wojono ko dum ni yebde taw won haaju goddi de jokkuno hando Allah rokki dum fartanga yaajende jodaade odo saha en huufi tele mudum en yeba ndewdo yewtar walla jewta godde on kadi artande dum hen en waawa webandema an gajjid artande mo hen wa amma goddo mo ganduda ko dewini nodo haysino arani ga walla taho garnodo ga en tawa fof ko gollete ko yes mudum golla walla ni hayso arani ko en rewindi foddo ko heba gollede ga ko en yawte e ayaw woni Dakar TV en yebi dum kadi en rewindu ala fof ko dacci hen foddo ko ben hebi bennude e der ayawo ngo ko o beedo dido wiiden artanabe haaje nako golla gaako debar sattude ko wala kulli halin kam neddo kam ko fadde makko rawon ko wadata e wa on saha ganneda hore ma holdo tottirum bandirabe wode do jom so tawi en jidi e artande bandirabe e hunde alhari ndedo lunde alliyon kore yawtunde do nde e teskuyaaji to bangi haaje nda gede sharide gaaga tan dewe Allah gonade e wadede hende kade haydene ko e majjini ene mojji kadi haybe kadi beydo kadi ganda hore ma softande de sahaji goddi mbela ko joomu golluno hikko ko
beydo kadi gollode dum hitana faande so Allah tabaraka taala tawniyan walla eto kadi gollude hono mudum e mawsimaaji goddi baadi hono ni so tayi mbadi e nokkuji walla ko nandi han jogo cheftal jarandum ummaade do woni do ya haato to dum wadarto ngam tawtirede andure sabu barke e wa gondo e on don mawsimo jogore yahande dow mudum dum no ciara Ahmadou Baraja bismillah ma hadi men artudi inshallah gasniri kadi e ñalawma subaka dewal Allah est ce kadi a udditi ga a uddika gudditirda ko e rewde Allah sabu a jur futur tan joodida kuccidda e Allah kadi ada imsikinomo ada ñaagomo ada yaafnomo o mo wonire e maani kanko Allah o wi wonde kala ñaaki dom on sa o beydan wala isakatum lazidan so tawi o ñaaki mam tan be beydan wadde non ñaagunde de nan don jafuimo Allah yaforo o nan don dum don fuf non e do rutade Allah subhanahu wa ta'ala siftinde juube fo yo dutta Allah eske en wayno to ñalawmo ko hay so tawi ko ñalawmaaji sap so subama e den ñalawmo goto o mo afta e ñalawmo alfa no wayni eske ñalawmo alfa ala yimbe fo ndaro e de do hayr kanyum fo en tintina ko mum men ko jiyaade Allah en gandi kadi Allah goto jeydume Allah goto jeydobe o non kambe fo kadi mbede pittali mabbe yankina naade Allah e tuubde e yettude Allah e nyaagaade Allah e o nyande kam fo abe bayno hande o sayi mana de do lunde kadi ko non yimbe be gattiri kambe koy mabbe abe kambe fo abe puti ambadi kambe fo ko be maccube Allah abe dutti e Allah abe nyaago Allah be jafno wadde no so tawi no be sifri wonani jombaani diina o
won koy fignyinde ko dendangal ko moftino e mbermu e faydaaji ha hande won koy wallu jurbe be e tertal mum dum wadi jurbe non kawde Allah walli dum en kala to ngoni ene biye kanyum en fu yo dendu yo ngon hunde wotere yo ndaro darnde wotere dum don non ko ha weba nabe no be gollir diine mabbo be nawara kadi lobe be ganduda ben en lulu hito bangi balli wala to bangi rafiji en ngari mumen kono so ji softude be en cofti kanyum en danya softude wawde wadde dewal Allah ganno hanirtini no tiar cheikh dum non ko ndedo modjere hay goto wawa gaynude de halande tan kedorodo o danya hen martaba kaldo o danya hen martaba martaba kiddi di kadi moftanobe don ko non to dum waye ndedo londe ko non tigal jaarama jaarama ceerno Amadou Baro golle ma jodi peewi ko non kadi jaarama yebbi yankobe Dakar TV en kedima musidi meden ceerno cheer Amadou Baro dia ko artenen to bangi e wa yende mako kanko ne inde do lunde duma non no fadde balde sappo e wa en taw koy dewal Allah woni ko woni rono ton e jokkere andam al hali bangi dina l'islam na hanatin e jittiri dum Allah no feewi no feewi e no midani tawno de do lund Allah yankore gile tan nyande wiya ko o walla mbiyen gile nyande aljuma o ni e gadido ko ene hirnde ha fayande mi nyalo mo kirnda do ha nyande go o ha fayande mi nyande sakatende fof e dem bay wiide hen nyalo mo hen pop gardo ado wawi halde hen jewti jewti emissionaji sabu hay sinno ko jonde tan baru cerno o tan e kala nyalawma bande cerno pawate dum ceral Allahu musa radiyallahu ta'ala an on don bande tan bolo mbirani bolo non wonde o bolo ala ko sabu teddin demo der tan so woni kanko ran gortan ni ene yona yawtere sabu dum tawno e kala saha hey wiire ni bande cerno e wadi hen ko jari faccirde e wadi hen kadi ko jarani faccirde en wadi han hay sinno neddo yetimo endimo yiddi wi dum faccira wala ko newon tom wadde dum tegal wadde len bandaji sifiri non wadde dum din tan ko dum yawtere hala cerno tan ciagal bando dum tan ko dum yawtere hala cer bi ma cer ko non cer cheikh barako non wadde dum do tan hay mister alquran karim cer amadou siraje ko nendi han dum do fo ko dum ko jawti jawti woni don wadde nyalom goro fof sa jeewi ko moftemo bange ngalu to bange l'islam e dino a tawat yewtere wotere wa dum gaynude ko woni yettirten Allah wadde dum do ko nda tawno no biiten l'islam kanyum jogi ko ko yaadu yes ko ala yaadu ciagal daka kazalika de tawno daka kanyum ko e gotel e nemaaji Allah di Allah wadani jiyaay mudum ene beeditoro to bange dini mumen ene beytoro bangi imanagal mumen ene beytoro bangi sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ene beytoro bangi jokkundirgol en de meje mabbe dum ndedo lunde alliyon koore de koy majje koy dido fasangaaji koy dido sifaji woni ha jonda hore ma ko ko dari woni kadi ko tawete wadde no se tawi wiyama dum do nyalama o tan ala tawa hen jokkere en dam nde goro wawa limandema tongandema honno dum foti sabu ko jita neddo ummo daka mudum taw wo mo nanondiran no taw meeda yewndirde mudum ummo wada déplacement yaade haar o taw ala ko nawi dum ton so wala sabi Allah e nala dum te eden jangi wande juro ngirgol hakkunde musidde musidde tan moddere mudum e baraji mudum hay goto waawaru ma halandema sabu ko Allah heeti e yobde yobandu on do mudum maccudu wadde dum non neddo ummo o mari edo fof dewe Allah do wadata hen de wada cendum kadi o mo ifti kadi jokkere makko endam ne kadi o mo wattere der hen wodo ummo nokku makko o yaha musidde makko itaka goddo o jokki ay mudum endam ay o yarno ko indi on don tan ngam yide jokkodi mo endam kon ay so yettimo don ende meji goddo kadi peñade der hen ende meji goddo peñade der hen saw ma won kadi mo hawri ton goddo taw ko mo andundirno mo wayrundirno ko andan won do woni daka mumen wallo humpirno ko wando on ari ay don endam hesdi hi don gilli kadi kesdi hi hakkuno makko e ben do be o tawi don be ay ni won o yewandire on don ustayu ko almudagal ko e dudbe kawruno gilene be certi
be bayrundiri yiwndirde hande Allah hollitiribe e odo e dedo lunde aliyam ko do woni daka mo Madina Gounas ay don almudagal hesjiti don e wa gede kewde ko be baddanno to bange almudagal sabbe Allah nalaade mudum umma be shiftor dum don e der koyma ay ruhuji didi kesjiti don dum do tan ganda horema ko mojjere de ha goto wawa halande mudum jida e dum e wa neddo kadi o wona kadi woni on umbido e deedo dewa Allah faddete der hen ndero lunde aliyam ko gele nyande ay wa aset jamma cagalle geje juula cherno e kongol cherno ibrahima cherno taw ko yamirode cherno wonde halani yimbe be holko jeyi sababu ko itti dumen nokuji mumen goddudi dacci eto suuji mumen dacci tero suuji mumen dacci haajana autoji mumen dacci soxna mumen e besnguji mumen fof en dacci cagal mumen ede ngari e ndero nage wulnge ene ngari e ndero ladde tula hela e dido cuuri hudo e dido tillisaaji e dedo chaalaji senge bi kanyum en de dero balle sappo ala ko weli dumen ala hodorne welde dumen ala nokku belde dumen ala nyamire wendi dumen so wana ko defirani juudi mum kanyum en worbe ko ndi nyamire woni ko weli dumen dedo balle sappo ala lende welde dumen so wana leso jefta werte wala jefta sino ko wudara bolere werte do leedi lelo hen ala ko weli dumen so wana wonde dido chaade do chaaleje hudo wona der hen ala ko weli dumen so wana wonde dido tillisaaji ngona der hen fodde dedo balde biite do balle sap woni leda lunde alli en koore jonne neddo mo ganduda andi ka haysino tan dum do tan ni bolum hayso dum do tan bolum ko aldaano ni e wadde tewa Allah biyaade yo mbade tonde dum do tan ni ede gandi kam neddo o soyata sabo ko addini mo accude de rewa ko gede aduni yankeje o ari o subi de do gede ganda burbe jastude e gede makko do jogino to nokku makko tode dum do wonko janginte neddo wonko hollirta no feewi no feewi wonde hankande kam o felliti iwde martaba mawni kinare maw maw burnade o artiri ha e martaba mo nanguden do jese men do wonde ko martaba burdo jaz ko anta ko martaba burdo wonde dowro dum woni yankinare e nehtare woni de do tawtende der lunde alli en koore witende hajonde e biyani non neddo gonde e tere suuji wala et suuji yankinare tawtaake makko wala nehtare tawtaake makko ko non so tawi en jerondiri de do gede didi daccude mo gandanda horma duma ko don burar hollirde wonde neddo de omo farno wala mo hollira faado ko nandi hen kono ga do hay goto waata wiide no hollirde do far neddo hore suural haaje nda hudo heew hen far ala dum aade yaraani kono neddo non so tawi o hodi e tersu wala et suuji dum do ham ene gasa fittanu du o sa bewa o heew hen far dum kam kadi ene yaawi dum kadi jombaani hebde mo kanko on don wadde dum do fof kanko o subima de do gede shaggal dum ne kadi e wa ko cerno en ko jamiru ko Allah wallimo o saha ko do wawi dum kadi gollude woni hollum waqtuji di joyi neddo yo tinno o wasa dedede takbiratul ihram Allah wallimo o reeni dum don dum jita haysina neddo ni o artino ga wuro ga taw won haaji tan gaddudo maga o mo heppa ko gaynar haajo o mo doktana ngam juuloyde waqto so tay ko tisbar o arno ko beete o mo heppana on sa ko haljita o wi mo yahmo juuliya haajonda horema e wa tisbaro ton gongo julu nan do madina do julu juma jamaaji nan do do madina do do faraa julde waqtu mako farilla kon non sababu ne yidde kadi rendo kongol sharro gol kono kadi yidde kadi tawtere de gal do dental fof no gal way duminde ni sikki ala kam en wadi hen kam jafaal gal do dental fof waawata rendu nokko goto taw malaado ala e maggal de ka non be biyata wonde mo nyaamdi e malaado o male mo julde e malaado on saha o male mo nyaamde e jabanaado o jabane nyamru mako mo juldi kadi e jabaado on saaka do jabane julu mako wadde dum tagi neddo hay sinno ariga jira ko mo heppa ko gayna taw doktini so tayi kadi ko tono julno taksano artiga ngam yidde haaji sedda o mo heppa ko gayna o mo doktane yaade julo ton futuro ngam kado waaka kadi wadde kadi wazif won dum woni on saa waqtu juydi woni ko seram be on biyaro ko wonde jom ko ko dumini ko fof ko wasinnal ko wasinnal ko fof yo rento kam dede takbiratul ihram ayi wazifa subaka kiyide kadi be mbi battan dum mbi wonde kadi jom kadi yo rento waza kadi tadede wazifa subaka kiyide nde wiya allahumma inni nawaitu ya taw kanko omo joodi do ganda do wuderande walla mo joodi do hadara do taw ma tawadun taw waza tadede e mudum dum ne kadi jom kadi ne eto dum don ne kadi wawde kadi tawtere dum ayi dum do fof
ko ganda ko mojjireji paw pawtinide kadi ko jida haya ko sakkita ko sakkironogo ko wani salatu fatili mauli sappo dir ujunar ha fan ujunay jeta ha ujunay jeegum ko jasi jasi ko fo joom wi'a wondu yo rento kam waasa wadde ujunay tata e der 24 heures dum woni jamma e nyalawmo wadde dum do fo joom ha jonaani etoro e on en din do baadi e on non sifa wadde ko hunde yettete en Allah no feewi ha hizbu sayfi chafana nayogo e kala 24 wala kala balata wala kam lulnde de ko harma e gas joom wi'a to kam wadde hen ha e wobbe Allah rokki waawdo alquranul karim yo eto wadde kala nyalawmo silke wala balata fo silke wala so nunki ham woto mbaas wadde kam da ka waade musaage taw timmini silke mum ha e geda baano wadde dum do so tawi neddo o ari o dacci kanko fo ko dacci ko o ari e ko o tawi gaako kadi no woni de gaako ko e ndido mbaadi ko e dam do ngurna woni kanko neddo ko o wuri woni ko o woni e do mudum o do kala mojjere e wa aduna e lahara o mo handi e danje do tena kadi ko danje dum insha Allah taala kadi kala wororde aduna e lahara o mo handi e dadde e bone mudum te kadi ko daddo ko dandaade bone mudum sabu holdum sawdum do ko dalilaji labdi hay hunde addade mo ga wana gede aduna wana ha jonda hore ma yidde yede ala so tayno ko yidde yede o haado to etas makko mo wonto tayno ko yidde yede o haado o to makko mo jogi o yahamo circuler nokkuji makko di o yahado buru duminde taw mo jogi mo yamuru mo jogi fo amudu won jida ko jomen jawde jogi moyeji daccal fo ngaraga mbaatalo mo ganda miskinum ala haydara e bo potondir to bangi ha jonda hore ma jippude e nokkuji cheikh ahmadou baraja dum do ko hunde ganda hore ma haawnide e wonande ko tawte nde do lunde alli encore daga o medina gunas sikala tawno kadi e ada tawa e der lunde de jiyaba Allah mawbe jiyaba Allah tigi tigi be neddo mo ganda hore ma sa rentaagi tan hakke kam e jippinde koy mum en ha gonti les e wa woni martaba burdo wonde dowro kono to bangi gite neddo non ko martaba burdo famdude wa martaba bangi no gite bernde kuccitojo to Allah tabaaraku ta'ala ko martaba burdo wonde dowro dum woni lesdi kinade e wa wonde de hoyfi kinade kono jiya on do mo ganda ko sharnaaju nanado gandaado mo ganda so tawi no wanano kawrande do lunde tawi ko nokkuji goddi on saha jiita ko ene wadane sappeji ene dumine ene mantine ene yimene kono do jiya do e de do lunde alli an kore donc hay famdi ni sona kalanda ore do cherno kari wondo kono waawata yawde andude wondo do ko cherno kari wondo cheikh ahmadou baraja ka wis e daka masha Allah cheikh cheikh ay ko kala ko ka wis e daka daka kan suba on certe e suba jawtudo sababunde peñale makko to bangi annoraaji neddo de wonno seera hawrobe dombe ko jom gede en goto fof mun nangi gedal mum ngal daccitu mum arani gedal gon ngal ganga eske won non Allah no rukki andude be andinde be won ko woni ga eske won ko be jogi Allah ne barkini dum abe jabbi dum abe mofti dum ton kono won ko wonani be ga abe ngarana dum eske won ko humude non wonantuma e nokku a ari don gotol a arti don dimmol wadde ka garno kepda keptuda dum addanma artude eske wadde non so tawi ayi hedi gonga a tawi gonga hankadi na wopata gonga ko hen tan dewata wonno yiddi Allah e yiddina Allah sallallahu alaihi wasallam sabi yiddi ne ko dini wadde dina nodda fof dina cellulo kala to nodda ayenne do tawe gonga dum do non daka lulde de nela Allah sallallahu alaihi wasallam yede o mo feñe e der her kanko e sidina cheikh radiyallahu anhu Allah ta'ala en kalana mo bu kadi en feñi en lati eske so tawi neddo o nangi tan wirdo o mo halne al hali majju o mo wi'e tan asur su yonti jabe jeedidi de annabi sallallahu alaihi wasallam ena tawtare wondude e sahaba ha cheikh tiya serif de jalla taala eske wazif jurno dum don e der wazif abiyama dum do tan ena tawtare e der wazif so tawi jabe jeedidi jawto kamalde yettima don abe tawtare kambe beedo e jurno ada ande kam ada gomnini lawngol ene selli ada gomnini be ene ngar i jonnon be don furlaabi ngari hen be ngaran ma suba ko be ngaran ma tihi dum woro non ha asrul jumaati ha weta ha wi ha ene saake ada wayno ngire mabbe kambe buri humpitaade mo ngartuda kambe buri humpitaade gonirdaa mabbe be bayno ndire e mak be dokkuma ko dokkerdaa ko ko yiddi ko be moftan ma
jaado non ha hibi ngaldo kedal en andi kam ngaldo kedal no hibiri dum ni nyaabno Allah to fandinti gong dum wadi daaka kanyum ko leddi dewal Allah nanna hen kadi ko dum woni ko woni hen ko jiyaado Allah non Allah rokki yedi noddude noddirde ga hen diina mum yimbe tawi dum hen wonno diin notama makkatil mukarram anna babi ngulli nokkuji kew noddi yimbe kabaama kono kanko Allah wallirimo ko anni makko e demgal makko o noddiri hoore makko e diina makko yidde sillin diina makko dogal dum ga hatta yimbe gabbimo eske ndelo ali Allah addimo e odo nokku sa jeewi daaka tan to he fuddori noodo seeda seedo non tan diina fuddori ko seeda seeda arti ardan tan lawol guro tetal gara ardi ko seeda seeda odo seeda seeda mo ardi o ko noni ke dentangal ardi ko seeda seeda kono han eden jetta Allah kala to biida madina gunas be biya mako dental daaka dum non ko do e wuro e tagal wuro ko fuf nanti on man jur non lunde de do non heraade ne kayro won ko di jibini eske sa yi jonni wi taakaaji enen nan tagal wuro go dinne kadi pilti odo daaka wonde odo daaka o jibini daakaaji goddi eske sabu holdum nyaaji bi yo nokke kanyum en daaka ha madene to nokkuji mum en ko yiide odo daaka o mo foti jibinde daakaaji go be nyaagi Allah be nyaagi Nabi sallallahu alaihi wasallam be nyaagi istighfar sheikh ha be nyaagi khalifa kanyum ni itni be yedi be gaddo keda woni daaka ji jeeta ne badeedi dum do fuk odo daaka ji bindu ha hande non yi na hasta ndo wonno di do daaka ji fotu di ngoni to no de badirte ni ha hande so hakkille ne do yonti yi dar ko artude o ga daaka eske daaka odo non so tawi neddo sakitaam ene jogi dum do ko farilla e dow ma hankadina dum mo sa sakitaama e sa sakiram ka bado o bayde lazim e wazif ma a jaggi lawum gol e cellugol dum kam ene waddi ma sa waddi e sa wadani ko waddi ma sabu hankal ko farine dow ma amma salatul fatih go wiyede ma sappodi di ujinere e kala nyalawma no bayirda ya wat dum don ko desnal ngal ganduda hakkuna ma ene rad Allah sallallahu alaihi wasallam wala bay wala ko enati dum aljan eske sabu annabi sallallahu alaihi wasallam wi kala jumaana juldo e mudum lawo goto Allah julde mum laabi sappo kala julde mako laabi sappo Allah julde mum laabi temde kala julde mako laabi temde Allah julde mum laabi ujunere kala julde mako laabi ujunere o wi aha wala ban e wala ma bittudiral hande e damal aljan e dum do anani dum dum ko fayida fayida mo jiida non e fayida wiete tawde a jaggi lawo gon ada tafana be biyeda ya tafan be rukube ma rewbe be dokkuda dewbe rewbe e bibbe ma ha etaade be do fuf e sirama al nani dum al janna su don do be ganyani cheikh tidiane radhiyallahu ta'ala gom dum don fo on sababu nan der hen en golle en wiya kadi bur mojjudi e golleji ko jangudu qur'an jangudu qur'an non nan don jangge jamma nyala gom kadi hasta no jangirte ni e ko non kadi Allah jabiri to mum gom jango en andi ko dum firta en andi ko dum nyaawal en andi no nyaawirte en woni hen dum don ala ko buri dum mana munutu Allah subhanahu wa ta'ala jogi en ngandi qur'ana kanyum jangudu dum de ala golle buri dum mol kanyum mojjiti i jonno sabu kadi julde waqtu tawtere waqtu ko hala hen ko waqtu gor so jabaam i dandangal mujji mukk fo hebi so deni joni nan waqtu gor a juldi e ngandata hawarma denta Allah rokki mano gal don denta jabanede en ko njulda ko ena gasa wonde taw waqtuji sappo wonto njulda dum taw di njaba kono waqtu oro goro Allah jaban ma eske di non on waqtu goro non on way wonde sababu ngurna ma fu mujjudi gon e barkinde jon non Allah haa jokkere endam naron ala jokko yimbe endam be ganduda e ba anda gon sabu wonde on goto innama almu'minun ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun Allah bi juub fuk musibe juub fo non to mon musibe ba yobbe dendu kambe fo be mojjir hakku mabbe bira Allah jurmo joon sa jeewi o don juru nan do itaka eske ne do hay sa yeddimo ko kangu yeno ayaya eske hay sa wadi mu huni ene weli mu ko mabda mako sabu ali yedum e yesa mako rutto haala dum dam gal mako mbiya da yafnom o hollinma ala ko kanko yaforo te kanko wala dum non filti tan ko ne meli juldo o kala ko wada do o mo andi kan ko wadira dum tan ko sabi won ko dañi
dum don non tawdo wonko tan wonko wadiri dum o ma yafno dum hasino ko badaado o ma yafno kanko kedan makko ngal ko ne tedde mo sab ko yi don ko en ji kadi yimbe yurmo hobbe njurmoobe ganduda en gala tole en fiyi ko lobe kono no kanyum en dari tan ko darnde wallude e joomi kala no ciferi en ji kan nyaminoobe be ganduda be ala ko woni darnde mumen so wona nde pini fof ene jogi ko nyamminte miskineebe ngala hen hattu kadi ala mo paltoto ala mo paltini kala mo njitan ene ngittal dum gedal ne dokka dum gal don ten gedal dum dok suba kanon e kiidum no wori jiida no daaka fo daaka njaay ittikino bottaaje ene naway daaka di gol dum ko ni be gol tawal haalu nyamduuji mabbe be njeya kala garbo ko hen jeya njiya neddo ara e daaka goddo o fande ay bottaari yo fada mo woto tawal haal kam go adon ko sammin kono dum tawta mo don be tawno mo dum hen wadde non sifa oodo ala to woni adune o weeban ka dange e adune won non no nizam o ga wonirini hande o no aduno o sifirini dange ko hono dum do wona hunde weebor sabu aduno o ko yiyata ko e ko nanata ko ga ko ko togi dum sabu hunde tongde aduna de gaddo dental aluyan ko ay ngal togi aduna ko togi aduna non aduna waawra wiide ne nyamba dum saka taw don ko yidu ko dum wadi non dental ngal do ko dental ngal Allah subi rewni dum e jungo neelaama Allah sallallahu alaihi wasallam rewni dum e jungo Cheikh Naama Tidiane radi Allah ta'ala anu rewni dum e seyarambe meden ha yettido dum do ko nyaagoto tan kay kala malaado yo Allah rukku dum fandindi ngaldo ngaldo malal won non malal ngaldo so tawi neddo o kay ko malaado o ma andi ko malaado nyaaburo Allah kay malumoko ngudo yo rufu besngu makko ha e koriji makko se en ji arobe ene nyaago Allah kanyuman yo addor kaariel kaariel be garano be benen ngara garno do kam andi ari won ko yi won ko nani en yidi kan nyaagaade Allah nyaagono Allah wonde wobbe be mbele kanyumen ngara batta hawrude sabu majjere hasiraaji kala non neddo o dañiri en yidi kadi be daade buri ko beydino ko dum wadi non gaahel kala subak en jogi no feñir kala no aldike tawa kat dum buri mojjude neddo o buri neddo kat buri dañji en ji kadi to bangi needi almuda gangal kala ciano jangindom adi yida yidam adi yida histitinde gilli akul modon e andindam wonde ha hande ka almudu makko ha hande kadi ka giido makko ha hande kadi koy niidi makko gonda ngara kistirinda umorobe leedele be kawro do hen taw beedo be meeda yidude dertuda be meeda andundir taw olo woni do ha yerti olo ali njiya be ndende e nyalam gor be chamundire be pamundir be gonnundir in le ko be bojud be jokkondir don enda be durto e cerno mabbe jangindo do njiya almudu gor taw mo jogi do ngal ama duude tati nay be o jangi nde duda nota fu o tawero wi e jam kaari ga yihindo kaari ga yingo taw dum do fuf o jangi koy beero beero fu ko serame o dum ira jettudum Allah cheikh jettudum Allah fi ma sha Allah ko noti galle jaram jaram cheikh Ahmadou Baro e waqtu on foodo kon non ko way fooni heddi kadi min jettima non feewi no feewi e ballal maade gal gadduda e ndedo yawtere men yawtere ne hede gandal en jitti kadi en jaarni be ganda ko rewindi be yawtere nde e wayn calni be kam fof en juri mamabe en bibi ndan ka Allah wona denda o taribe wala gi sahaji goddi ma en gartoy mabbe na hanetani insha Allah taala e ko hajin ko wido don jokki e rewindade yebde yawtere mon ne de gandal to resito ko Abou Tidiane li dono ko musidi modon Cheikh Ousmane Niass e wonde Richard Ahmadou Baro Dia e nani gila do yawtene tuggi ha don de tolni do wadde ndedo dunde aliyan ko to tayi en pami tan hore mayre elaci mayre ko nok wadira tan ko haybe beyditoro e dine mumen beyditoro e lislama gal mumen beyditoro e limana gal mumen li yazdadu imanan ma imanihim wonko Allah tabaaraku ta'ala wino to deftere mudum tedduna de e wa kadi e wondo wino kadi fa amallazina amanu fazadatuhum imanan wonde dedo gede fof sa jiwi sa teskima dedo lunde alliyankore a tawat dum woni ko tawate dedo lunde alliyankore e arbe de be pop ko jomirabe limanan billahi ko jogibe liman billahi en ko liman billahi no ene timma ene manka hay timmudo ni mo yida be yiditte limanagal makko
wadde gardo fof ari kene arti e limanagal mudum fof ko julbe arbedobe ko julbe ko timmube ene ngari ene ngarde e limanagal mum gande hen mum e mo wona hen gando fof ko gondu ene wondi e limanagal mum ene gongdina Allah ene gongdina Allah sallallahu alaihi wasallam ene gongdini kadi ko wadate do ko kono non ayi den be ngari be ngarde e limanagal mabbe be tawi do ko gollete do ko ko gollete do ko gilara bangi adruji padeteedi dido wonana e hunde so wana tan li yazdadu imanan ma imanihim wana hay batte so wana be mbaw beedi torade limanagal mabbe ngal ba kattorno ngal be gittorno e nokkuji mabbe ngari ha do ngal be tawi ga ko gollete do ko gilara bangi wazifa subakidi wasadede hay ngalda salatul fatiha e hizbu sayfi e silkeje batteedi dum do fof wana e hunde so wana habbe beedi toro dum limanagal mabbe ngal do joginoka habbe mbawa beedi torade e limanagal mabbe ngal do joginoka woto ko dum woni ko tawateedo ko dum woni kadi ko woni do kala gardo adi ken arde limanagal mum kono ari kadi ko wadateedo ko wana e hunde so wana kadi ko haaje sababu o beydi tira limanagal makko ngal o addornongal o beydi tira e mudu de tawno kala ko jiida wadar gumdimbe 100% wadar ko ganda hore ma kadi gumdimbe seeda wadani be ganduda hay sunna berta de kam so jeewdi e koy mumen njeddata dum kono to bangay demde de e ganda e fittandu taw ene yedde taw dum noko kiram tan lay dum hen dum tegi non kam em be ganduda kam ko gumdimbe wondo dum do de do lunde alliyan ko hare wondo ko alliyankagal olal woni ko woni do wonde sharnaaju o e wa nodda duminaani pittali di ngam yidde fuynude pittali ma wala yidde ay wa aybinde pittali ma wala yidde bomde pittali ala kambe kay be jogi yaqina yananede wonde dedo lunde alliyan ko re jiar Allah ko jey sababu ha am wada dum ko wonde be gongdin tigi wonde dum do ala ko dum waddira sona sababu nda Allah sona hay be mbaw beydi toraade bangi diini mum mbaawa hesditi ndere bangi limanagal mum wadde ay beddo gongdimi beede fazadatum imana ndembe ngari ha ndedo lunde alliyan koore be ji wonde ko wadde taw ko be nananobe wonde ko dum do woni ko gollete ga kono be gongdini wonde aha ko gollete ton ko hunde gongdum be jaddani dum wonde ko wi kala ko wi yama diina ga kala ko wi adaka e bangi mojjere be gongdini ko adinde be ngara be jabi dum caggal nde ɓe ngari ha ɗo no fazadatum imanan limanagal ngal ɓe gonɗinnoto wonda ko haalano bagge madina gunas no sifori e mbadi gurdam no wayni kono kadi daka no sifori e mbadi gurdam no wayni ɓe jaɓini ɗum guila ɓe ngarani kono caggal nde ɓe ngari fazadatum imanan limanagal ngal ɓe joginoto ngal on saaha caggal nde ɓe gasnima guite mabɓe jii wonda koɓe kalanano koɓe gonɗini ko adi nde ɓe jiiya caggal ɓe payen yitere ɓe jii on saaha jiigol mabɓe ngol dum beyditibe limanagal mabbe ngala ngal be gumdinno gilato bangi fuuti walla haato bangi leydel do mbaa ummudade kala taw be jamnodo be jeddani caggal be payen yitere mabbe on saa dum beyditi limanagal mabbe Cheikh Amadou Barodia wadde dum do ko nokku mo ganda beyditirdu e kala fannuji modjere tay ko ro bangi sunna wiyono ko habbe beyditoro sunna yankagal mabbe bele ndeke non neddo kala ko wiyano hawo beyditoro firti wadde so yo tinno so tawi o ummimo do o hoti walla ni haysunu enen wombe do jiabe do nokkube daka saaka men garti ga e madina yen beydu dadungal e nyorungal e tinnaare no fe ala halika mo ganda ko nanno dan wana ga jiya ari yi ko woni ga ko hebi golluru ko woni ga ko natti wona dum haajo nan nanti ala woni yiri yitere mudum on so hoti mo fori beyda tinnaade wadde don en haani neddo kala ko yawno bagge diina mako caggal o ari o gollundira me de do golle o golli de do golle ha o hoti on saha dum yo wonko sanzi e bangge mako so tawi o warano jokkenode enda mo ari ga andi do ko jokkere enda bolor woni ko woni do so hoti o eto fewnide hoore mako so tawi o juulatano dental o ari do seram be no tiktiniri neddo yo renta tadede takbirata ihram ni waqtu yidi joyi kala so hoti eto kanko ne waqtu fof o wada dum e dental wazifa kadi ko non so tawi ganda ko o wirdatano walla o wirdanno tan ko subaka taade o wi wondo ari madina gunaato ari daaka tawma andi mo tawi gawo ko yamini ko wondo ko yo wada wazifa subaka kihid wodo so tawi o hoti yo tinno watta wadda wazifa subaka kihid haajo ko moƴƴande nde ɓeydo tan kadi o rento kadi kala nde wudere nde werta yaata kadi o eto taw mo jooɗi taade ko wona gantu tengtuɗo woni ko jaggima haɗi mo jooɗade on ɗon saaha ay ɗeɗo gueɗe foof wonko jangguinte e neɗɗo garɗo daka o
caggal nde o rutteri noon ko toon résultat makko on saaha feewñoyta hankkanto ari o golli joni résultat o noon caggal golle ɗe gasi beele ma battine makko walla battinoyta e makko joni noon so tawi jomum hooti walla en gartiɗo e wuuro ngo en jokki e waɗirde no yamirono dakani walla kamɓe hooɗɓe nokkuji ɓe jokki waɗirde etade waɗirno noɓe ɗacciri noɓe tawruno daka noɓe ɗaccirno dakani ɗon an on saama andi résultat laaɓɗo wonde tigui neɗɗo heeɓi ko wiyete daka ɗum no yallah rokki en haaji ndefde ɓuural daka saw barke annabi sallallahu taala alayhi wa sallam ceer ahmadou baradia ene wawni waktu men on saaha o ari gasde ko artide made konngol tan wasima faade e rendogo kono kadi e baynogol made inchallahu taala mbawen uddude yewtere nde bisimilla maɗa eyi alhamdulillahi rabbil alamin ceer cheikh en ñaguima allah subahanahu wa taala dokkuɗen ngal ɗo ɓuural ndean allah rokkaɗen fandinde e goto foftu mum gueɗal ngal dañigal yo moftugal to ganduɗa to wona e jinde goofi ne wono khalifa o mawɗo on hewno wiide noon oɗo mawlidi nabi dañaɗo goto foo yo moftu mum to ganduɗa wonta e jinde goofi kono noon ne kay kala neɗɗo dañɗo e nde ɗo lulde alliyankore kala ko wawi dañde ne moƴƴereji yo tinno yo moftu ɗum to wasa rufoyde ɗum e jinde goofi ɗum ko wasiya wasi ɗimmijo neɗɗo foo yo ɓeydo tinnade e diine mum andi gonga to heedi tigi tigi saabu allah subahanahu wa taala nde wi annabi sallallahu alayhi wa sallam waman safal yumin waman safal yakfur kala jolaɗo yo gonɗin kala jolaɗo yo yeddu hankkadi gonga koko feeñi ɗum ɗo hankkadi ne funtinima yimɓe fo jii goto foo andi laaɓi ceer ko diina laaɓɗo ceer mo allah laɓɓini woni ɗo ko yeeɗuya noon neɗɗo so dañi ɗum ɗo yode tinno mofta ɗum moftal tinngal o ɓeydo kadi hirjinde diina makko o no tinnori hen beele o wasa hirƴiddene e hunde beele ko arana ko kadi ɓeydonomo o ɓeydo hen e banggueji foof noon ñaagui allah subahanahu wa taala yo allah ɓeydu en e diine hen o usta en kala ko wona e diine o ɓeyde en e diine he usta en kala ko wona diine en calmini dendagal bandiraɓe foof en jettima on jarima en jettima kadi an gonde sababu o e ceerno cheikh en jetti kadi directeur uji ɗi fofoof ko alda e limtu kon mbimi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ceer ahmadou bara allah jarama a jarama ko noone kadi yeeɓi yankoɓe allah jarama on jarama en calmini fofoof en jurima ɗumen mo innuɗen mo en innani foof en jetti ɗum en jarni ɗumen en neldiɓe duwaw kadi kadi en ñagimaɓe duwaw eɗen mbiya tan yo allah rokke tawede aljuma paaɗo wondude welede allah saw barke annabi sallallahu alayhi wa sallam tawa eɗen celli eɗen cellira gaam horma annabi sallallahu alayhi wa sallam to résito wonanani toon ko Amadou Tidiani Ly eyyi wa ko ɓoyani ko noon yille en coynim toon Oumar Touré mo ganduɗa kañum ardiɓe banggue karallagal en calminiɓe kamɓe foof en jurimamaɓe ko noonne kadi babgalle bayen kamɓe foof Amadou Tidiani Touré en calmini kamɓe foof en jurimaɓe Sileymane Sarr ɗo ganduɗa ko sukaɓe dariɓe e wallude dental ngal to banggue ayawo ngo guila ko banggue ko filmete ko watte direct foof ko dariɓe e nden ɗon darde no fewi no fewi en jettiɓe kamɓe foof en jarni mono foof ko dillata ɗo e ko dillinta ɗo e nder nokku o en calmini ɗum en jurima ɗum en mbaɗi ɗum kadi place muɗum allah jarama on jarama ne wayno yewtere men hannde ko ni woni no sifori ko musidɗo moɗon ceer Amadou Baradia waɗanno koɗo meɗen yewtere men hannde nedi e gandal ɗo yesso ɗo ko almudu moɗon Cheikh Oumar Niass wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh